Bismillahi, eɗen jannga Zina wal Jamal. O wi albabul 11, damal battowal 11, fi jamali zawaji, haalata ko yoɗgol dewgal. O wi zinatul aqdi fi zawaji irtibadun bayna kuf'ayni yaqtadihi al wafa'u. Innama al aqdu fi zawaji bina'un shayyadatuhu mahabbatun wa ikha'u. Fa idha ma banaw bina'an mashidan sakanathu al aba'u wal abna'u. Innama al baytu mazra'un fihi yazhu biyadil ahli rawdatun ghanna'u. Fa idha taba arduha fa hiya dibun wa idha sa'a asluha fa ghutha'u. Wa yara zawju zawjahu ka sharikin laysa niddan lakin lahu anda'u. Kullu zawjin lahu huququn wa fadlun wa alayhi bimithli dhaka al jaza'u. Yatamanna li zawjihi kullu zawjin an yara sa'da subhahu wal masa'u. Yataghada an hafihi wa yara an lirida zawji kullu shay'in fida'u. Wa najahu zawaji ba'da ittifaqin in bi qadri al mashaqqati al i'fa'u. Wa fasadu zawaji yawma tarahu laysa lis-sirri baynahum ikhfa'u. Aɗa anndi mbiɗen huunde fof ko Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ɓuri yodde. Joomiraaɗo sinkoriima winndere mum nde, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Winndere nde fof ɓuri yodde ko kulle guurɗe ɗe, guurɗe ɗe maaya ɗe, ko wuurata maaya fof ɓinngel Aadama ɓuri yodde. Hoko yonni ɓinngel Aadama? Fittaandu ɓinngel Aadama ndu yonni ɓinngel Aadama. Hoko yonni fittaandu ndu? Haqqille. Hoko yonnata haqqille o? Ganndal. Hoko yonnata ganndal? Kaalis. Mbiɗen ɗiɗo tati no tawondiri, ganndal e haqqille e kaalis, so tawondiri tan laamu arat. So laamu ari noon, joomum yiɗa dakmitaade. Hoko dakmitorto? Resa rewɓe. Nden noon ko zawaaju rewata heen. Albabul 12, o wi damal battowol 11, fi jamali ko jondam azzawaaji dewgal. Zinatul aqdi, o wi yonni fimde fi zawaji e dewgal. Irtibaɗum ko piɓondiral bayna kufayni, hakkunde fasondirɓe ɗiɗo, hakkunde fasiraaɓe ɗiɗo. Dewgal hume hakkunde maɓɓe. O ko Aarabe, oɗo kadi ko Aarabe, ɓe kumondira. Oɗo ko Pullo, oɗo ko Pullo, ɓe ndesondira. Oɗo ko Bamaranke, oɗo ko Bamaranke, ɓe ndesondira. Oɗo ko Ceɗɗo, oɗo ko Ceɗɗo, ɓe ndesondira. Oɗo ko Maniganke, oɗo ko Maniganke, ɓe ndesondira. Ɗum wiyete pasiraagal. Islam nde ari nde noon itti pasiraagal fof, watti pasiraagal ko diine tan. Oɗo ko julɗo, oɗo ko julɗo, ɓe ndesondira. Hankadi nam leƴƴi ni wi heen. Hankadi nam natti ko Aarabe tan resata Aarabe, natti ko Pullo tan resata Pullo, natti ko Bamaranke tan resata Bamaranke, alaa. Hankadi nam ɗum iwi heen. Islam, ma en kaaloy ɗum Khalil, wonde pasiraagal ko lislamaagal. Pasiraagal ko lislamaagal. Woni paso, oɗo paso ko omo faso oɗo, oɗo ne waawi resde oɗo. Yo taw ɓiɗɗo fof ko ɓe julɓe tan. So tawi ko ɓe julɓe tan, ɓe ndesondira. Zinatul aqdi, o wi jonnam fimde, jonnam kumal fi zawaji e dewgal, irtibaɗum ko piɓondiral, ko kumondiral, bayna kufayni, hakkunde fasiraaɓe ɗiɗo, yaqtadi, en ɗaɓɓirta ɗum alwafa'u, huɓnude aadi, gooto e maɓɓe fof ne yiɗi huɓnande goɗɗo o aadi. Gooto e maɓɓe fof ne yiɗi huɓnande goɗɗo o aadi. Innamal aqdu fi zawaji, o wi ngannda piɓal haa jooni e dewgal, bina'un, way kono maadi ni, shayyadathu, mahata maadi ndi, mahabbatun, ko gilli, wa ikha'un, e banndiraagal, ko gilli e banndiraagal mahata maadi ndi. Innamal aqdu, ngannda kumal, fi zawaji, e dewgal, bina'un, ko maadi, shayyadathu, mahata maadi ndi, mahabbatun, ko gilli, wa ikha'un, e banndiraagal. Fa idha ma banaw, so ɓe mahi, bina'an, maadi, mashidan, towndi, ɓe mahi maadi haa jooni yondi towndi, sakanathu al aba'u, baabiraaɓe koɗa heen, wal abna'u, ɓiɓɓe koɗa heen. So dewgal moƴƴi, ɓiɓɓe njalta heen, baabiraaɓe njalta heen. Aha, dewgal ngal moƴƴi, ɓeeɗo mbiya ko baaba, ɓeeɗo mbiya ko ɓiɓɓe. Ko ɗum tan woni e dewgal. Baabiraaɓe e ɓiɓɓe njalta heen. Yummiraaɓe e ɓiɓɓe rewɓe njalta heen. Fa idha ma banaw, so ɓe mahi, bina'an, maadi, mashidan, towndi, sakanathu, hoɗa heen, al aba'u, baabiraaɓe, wal abna'u, e ɓiɓɓe. Innamal baytu, o wi ngannda galle, suudu, mazra'un, way kono ndemirde ni. Suudu way kono nokku mo ne reme ni. Fihi yazhu, heen mawnata. Biyadil ahli, e junngo koreeji ɗi. Rawdatun, jardin, ghanna'un, gamaaɗo, jardin jooɗɗo yalta heen. Ɓikkon njalta heen, ɓe ko ɓiɓɓe rewɓe, ɓe ko ɓiɓɓe worɓe, ɓe ko fof way kono nokku demeteeɗo ni. Innamal baytu, ngannda suudu dewgal, mazra'un, way kono ngesa. Fihi yazhu, ene mawna heen. Biyadil ahli, e juuɗe koreeji galle o. Rawdatun, jardin, ghanna'un, gamaaɗo. Fa idha taba arduha, so leydi ndi laaɓi, debbo o so moƴƴi, fa hiya ɗibun, huunde nde fof moƴƴat. Wa idha sa'a asluha, so gorko o noon boni, fa ghusa'un, wona nduuño. So gorko o moƴƴaani, hay huunde feewata. So debbo o moƴƴaani, hay huunde feewata. Kono so gorko e debbo fof moƴƴi, ɓiɓɓe moƴƴuɓe njalta heen. Fa idha taba arduha, so leydi ndi moƴƴi, fa hiya ɗibun, ndi laaɓa. Wa idha sa'a asluha, so lasli o boni, fa ghusa'u, ko nduuño yaltata heen. Wa yara zawju, gorko ene yiya zawjahu, cuddiiɗo makko, ka sharikin, ko denndidiiɗo e makko e nguurndam, kamɓe ndenndi nguurndam. Laysa niddan, o wona ɓii baam makko. Alaa wona ɓe kirondira, gorko e debbo kirondirta, alaa ko wallondirooɓe. Lakin kono noon lahu anda'u, ko ɓiɓɓe baaba ne ngoodani mo. Gorko o yiya debbam ne jogii ɓiɓɓe baaba, ma debbam ɓura denndaangal rewɓe. Gorko o ne yiya, debbo o ne yiya joom gallam ne jogii ɓiɓɓe baaba, ma o ɓura denndaangal ɓiɓɓe baaba. Gorko o ne yiɗi debbo mum ɓura rewɓe fof. Debbo o ne yiɗi gorko mum ɓura worɓe fof. Ko nden dewgal welata. Gorko ene yiɗi debbo mum yo ɓur denndaangal worɓe, denndaangal rewɓe. Debbo o ene yiɗi joom galle mum yo ɓur denndaangal worɓe. Debbo o ene hirana joom galle mum, gorko o ene hirana joom suudu muɗum. Wona eɓe kirondira de ko omo hirana mo, goto fof ene hirana goɗɗo o, kono wona ene hira ɗum. Wa yara zawju, o wi joom galle ene yiya, zawjahu, gondiɗo muɗum, ka sharikin, ene, joom galle mum ka sharikin no wayno gondiɗo. Laysa niddan, o wona ɓi baam makko. Wona gorko o woni ɓi baam mum debbo o, wona debbo o woni ɓi baam mum gorko o. Lakin lahu anda'u, kono noon ko aɓe jogii fasiraaɓe, aɓe jogii ɓiɓɓe baaba boowal. Debbo o yiya gorkam ne jogii ɓiɓɓe baaba ma o ɓura denndaangal ɓi baam makko. Gorko o ne yiya debbam ne jogii ɓiɓɓe yumma ma o ɓura denndaangal ɓiɓɓe yumma makko. Kullu zawjin, kala heen gooto, kala gorko e debbo, lahu huququn, ene jogii haqqeeji, wa fadlun, ene jogii ɓural. Gooto heen fof ene jogii haqqeeji. Gorko o ene jogii haqqeeji mum e dow debbo o, debbo o ene jogii haqqeeji. Qur'aana ko ɗum haali. Wa lahunna mislu allazi alayhinna bil ma'rufi, wa lirrijali alayhinna darajatun. Worɓe ɓe noon Allah ɓurni. Wa fadlun, e ɓural, wa alayhi bi misli zakal jaza'u, ene waɗɗii mo e dow ɗum ɗoon yo yoɓ. Kala ko gorko o waɗani mo, kanko ne yo yoɓtu gorko o. Kala ko debbo o waɗani mo, kanko ne yo yoɓtu debbo o. Kullu zawjin, kala heen cuddiiɗo, lahu huququn, ne waɗani ɗum haqqeeji, wa fadlun, e ɓural, wa alayhi, ene waɗɗii e dow makko, bi misli zalika, hono ɗum noon, al jaza'u, njoɓdi. Yatamanna li zawjihi, so wiyaama zawju ne wona debbo, ne wona gorko. Mustalahu zawju, qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka. Zawjuka, zawju o ko debbo o. Ɗiɗɗi fof ne wona. Gorko ne wiya zawju, debbo ne wiya zawju. Yatamanna li zawjihi kullu zawjin, kala cuddiiɗo, ɗamnano cuddiiɗo mum goɗɗo o, an yara as-saada, nde o yiyata malal, subahu, subaka makko, wal masa'u, e kikiiɗe. Gooto fof ne yiɗi goɗɗo o yo male subaka, yo male kikiiɗe. Gooto fof ne yiɗi goɗɗo, yiɗani goɗɗo o malal subaka e kikiiɗe. Yatamanna li zawjihi kullu zawjin, kala desondiraaɗo ne yiɗani mo resondiri o, an yara saada, nde o yiyata malal subahu, kikiiɗe, subaka makko, wal masa'u, e kikiiɗe. Yataghada, gooto e maɓɓe fof meerno ana fii ga pergitande makko. So waɗi ko boni, mbayana yiyaani ni. Ko ɗum wallata dewgal. So debbo o fergitiima, gorko o wayano yiyaani ni, gorko o ne so fergitiima, debbo o wayano yiyaani ni. Yataghada, o meerno ana fii ga pergitande makko. Wa yara, o yiya, an li rida zawji, wonde weluya gorko o, kullu shay'in, kala huunde, fida'un, ko coottiigu. Kala huunde ene jari soottoraade weluya gorko o. Ene jarani mo waɗde huunde fof haa gorko makko welto. Debbo, gorko o ne ene jarani ɗum waɗde huunde fof haa joom suudu mum welto. Yataghada, o meerno ana fii ga pergitande makko. Wa yara, o yiya, an li rida zawji, an kullu shay'in, wonde kala huunde, fida'un, ko coottiigu, li rida zawji, weluya gorko o, weluya cuddidiiɗo o, weluya desondiraaɗo o, weluya desondiraaɗo o, kala ko jari, ene jarani mo waɗde. Wa najahu zawaji, o wi dewgal sa yi ene gasa, ba'da ittifaqin, caggal nde ɓe kawri, in bi qadril mashaqqatil ifa'u, ko kala no sattiri, wooda ko usta. In bi qadril mashaqqatil i'fa'u, kala no caɗeele ɗe poti, o usta fodde ɗum ɗoon. Gooto e maɓɓe fof ustana goɗɗo o, kala no caɗeele ɗe poti, kala no caɗeele ɗe poti. Caɗeele ɗe no keewiri fof, goɗɗo ustana goɗɗo o. Omo yiɗi soodande mo mobel, o alaa coggu mobel, o yaafoo mo. Omo yiɗi soodaneede galle, o alaa kaalis galle, o yaafoo mo. Omo yiɗi waɗaneede ɗum ɗo, o alaa ɗum ɗoon, o yaafoo mo. Omo yiɗi waɗaneede ɗum ɗo, o alaa ɗum ɗoon, o yaafoo mo. Gooto fof ustana goɗɗo o. Ko ndeen dewgal welata. Kono so wiyaa gooto o wi so alaa ko njiɗmi ko ma addee tan, alaa, ɗum ene bonna dewgal. O fasadu zawaji, dewgal bonata, yawma tarahu, ñande njiyata bongol dewgal. Laysa li sirri baynahum ikhfa'u, sirru so suuɗaaki hakkunde maɓɓe tan dewgal bonata. Ɗum heewi bonnude dewgal. Sirru gonnooɗo hakkunde maɓɓe o saktiima. Gorko o won ko haalani debbo o, debbo o saktoyi. Gorko o won ko haalani debbo o, debbo o saktoyi. Ma Allah debbo o won ko haalani gorko o, gorko o saktoyi. Deftere nde ko ɓuri jaalaade mayre mahi ko e dow aayaaji Qur'aan. Ɗum kadi ene haala e Qur'aan. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi marda. Wa iz asarra nabiyyu, annabi suuɗino won ko annabi haalanno li ba'di azwaji hadisan. Falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi. Debbo o yehi haaltoyi. Won ko haalanno Hafsa, yehi haaltono e yumma Khadija. O wi omo seera Hafsa, annabi o, Allah wi woto seer mo. Allah wi o jogito mo. Deftere nde ɓuri mahaade ko e aayaaji e hadisaaji. Ɗum ko ɓuri jaalaade e mayre, yaata ko e aayaaji e hadisaaji. Sa janngoyi sharha o, ma anndu ɗum ɗoon. O fasadu zawaji, o wi bongol dewgal, yawma tarahu, ñande jiyata dewgol ene bona. Laysa li sirri baynahum ikhfa'u, so sirru suuɗaki hakkunde maɓɓe tan dewgal bonat. Yo ma sirru suuɗe. Kaaɗe ɗo. Babul hadi ashara, damal battowal 11, fi jamali, ko e jondam, azzawaji, desondiral. Zinatul aqdi, o wi sinkal ha joni fimde fi zawaji e dewgal. Irtibaɗun ko kumondiral, bayna kuf'ayni, ko piɓɓondiral, bayna kuf'ayni, hakkunde fasiraɓe ɗiɗo. Yaqtadi, ene ɗaɓɓita ɗum noon alwafa'u, humnugol aadi. Innamal aqdu, ganda kuɓal, ganda kumal fi zawaji e dewgal. Bina un ko maadi, shayyadatuhu, ene maha maadi ndi, mahabbatun, gilli, wa ikha'un, e bandiragal, ko gilli e bandiragal. Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmatan, kalaɗo o. Fa idha ma banaw, so ɓe mahi, bina an maadi mashidan jondi, ɓamtidi. Sakanatu, hoɗa hen al aba'u, wabiraɓe, wal abna'u, e ɓiɓɓe fof koɗa hen. Innamal baytu, ganda suudu, mazra'un, ko demirgal, fihi yazhu, ko e nder mum mawnata, biyadil ahli, e jungo koreji, rawdatun, jardin, ghanna'un, gamaɗo. Fa idha taba arduha, so leydi ni moƴƴi, fa hiya tibun, ko ɓiɓɓe ɓe moƴƴat. Wa idha sa asluha, so lasli o boni, fa ghusa'un, ɓe mbaya noon duñoni. Wa yara zawju, gorko ene yiya zawjahu, desondirɗo ene yiya zawjahu, desondirɗo mum goɗɗo o, ka sharikin, elle ko dendiɗo e makko. Ka dendiɗo ko enen ndendi galle o. Laysa niddan, a wona ɓi baba. Lakin lahu anda o, aɗa jogui ɓiɓɓe baba to boowal to, kono a wona ɓi baba. Kullu zawjin lahu huququn, gorko hen fof ene jogui haqqeji. Wa fadlun, ene jogui ɓural. Wa alayhi, ene waɗɗi e dow makko, bi misli zalika, hono ɗum ɗon al jaza'u jogdi. Goto hen fof ne jogui haqqeji mum, ne jogui ɓural mum. Kañum ne ene yoɓta goɗɗo o ɓural mum e haqqeji muɗum. Yatamanna li zawjihi, ene omo ɗawi, omo woɗana e joom galle makko, kullu zawjin, kala debbo. An yara sada, nde wiyata ɓa malal, subahu kikiɗe, subaka makko wal masawa e kikiɗe. Yatamanna, ene woɗa li zawjihi, wonande cuddiɗo mum debbo. Kullu zawjin, kala joom galle ne woɗa e debbo muɗum, an yara nde yiyata. Asada malal subahu, subaka mum wal masawa e kikiɗe muɗum. Yataghada, ɓe mernodira, ana fiwi ga fergitande makko. Wa yara, o yiya alli rida zawji, ene wodani weluye gorko o, ene wodani goluye deluye debbo o. Kullu shay'in, kala hunde fida'un ko cottigu. Wa najahu zawaji, gasgol ha joni dewgal, ba'da ittifaqin, caggal nde ɓe pamodiri. Inil i'fa'u, so tawede yaafogol, ene wona bi qadril mashaqqati, fodde caɗele. No caɗele ɗe kewiri fof, goɗɗo o yaafo goɗɗo o. O fasadu zawaji, bonnata dewgal. Yawma tarahu, ñande jitegal boni. Laysa li sirri baynahum ikhfa'u, so sirru suuɗata ko hakkunde maɓɓe, tan dewgal ngal bonata. Wa sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.